Assalamu aleykum, musidɓe wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence, ɗum kala ka wontiɗo min yon saɗi moɗon ko tooli. Haray ko teddugal e moɗon ko jaw wona tan, musidɓe ɗon anndi balɗe feƴƴuɗe ɗo, haray représentant men on Labe. Woodi ko hewti ka meɗen, haray pitta nokku ko wiyete ɗon Dongol Tuuma. Haray o tindi e sonnaaɓe, neniraaɓe meɗen maapi ɓe muraadu moƴƴuru. Haray no maapude maɓɓe nden ko honɗum? Ko fii ɗan ndiyam. Ɗan ndiyam yareteeɗan, haray ɓe mara ndiyam ka meɗen to woni ko few. Nokkuru ko wiyete ɗon Pellal, haray hiɓe hatonjini e ballal. Muraadu moƴƴuru ɓe holli en ɗum ɗon. Kambo doji ko représentant meɗen on Labe, wiyeteeɗo Alpha Aboubacar, wonno ko yeeyi tindi e maɓɓe ka meɗen pita nokkuru ko wiyete ɗon Dongol Tuuma. Haray ko teddugal e moɗon musidɓe ko jaw wona tan ko waɗini men o émission. Haray ko so o yiɓe neniraaɓe meɗen wonɓe ka mbodoji ɗo. Haray ko anndingol ɗon Assistance humanitaire d'urgence wondude e partenaire ɓe maɓɓe woni ko heɓani ɓe forage. Haray noon ko homɓe woni ko financé on forage? Ko mojobere no ka meɗen Philadelphia. Haray ɓe inna association Nene Hajjaaɓe wonuɓe Philadelphia, woni ko noddi men, men tindi, ɓe holli wondema haray ɓe okki forage on fii Allah wooti annabiijo. Raison pour laquelle ɓe jaɓaali hollugol hay innde mojobere maɓɓe nden, ɓe inni men tuyo men hollu haray ko association Nene Hajjaaɓe wonuɓe ka meɗen Philadelphia okkiri o forage ka meɗen Dongol Tuuma fii Allah wooti annabiijo. Haray noon ko anndintingol musidɓe, 2025 ko ñala, ko hitaande tawata ardani julɓe Allah ɓen e moƴƴereeji muraadu moƴƴuru. On tini gila 2025 naati, haray alhamdulillahi rabbil alamina, partenaire ɓen no ɓeydo tun, no ɓeydo, hiɗen tori Allah yo Allah ɓeydu ɓe de plus. Allah kadi yanña mojobere men nden Assistance humanitaire d'urgence. Haray wallay julɓe Allah ɓen fof ka leydi men wona o ma o, haray hiɗen tori ballal, hiɗen fonti juuɗe, hiɗen inni partenaire ɓen fof yo waaw waɗde suwa ko ɓeɗo waɗi kon, okkon julɓe Allah ɓen ndiyam, parce que on tini sadaka iloowo ko sadaka moƴƴuɗo. Okkon ɓe ndiyam ka meɗen haray, excusez. Haray wakkiloɗen waɗen forage ji ɗin ka meɗen nokkuure kala ko hiwɗen hatonjinɓe e ballal. Ɓay ɗen anndi no woodi yimɓe hatonjinɓe e ballal muraadu moƴƴuru. Si en ƴetti misal musidɓe, ndaaren misal ɓe neniraaɓe meɗen wonuɓe Kulaya, marɓe ɓiɓɓe tato, ɓe fof maɓɓe ko feetuɓe. Yummiraaɓe ɓen acca ɓiɓɓe ɓen ɗon, ɓe doga ɓe yaha ka caangol, wuppugol, ƴoggol ndiyam, parce que ndiyam alaa ka hoɗo maɓɓe. Hino maapini, hino sonjini muraadu moƴƴuru musidɓe. Haray ɓen ɗon kadi sen heɓi feere okkorgol ɓe ndiyam, hara ko forage, haray meɗen tori ballal. Hara meɗen tori ballal, Assistance humanitaire d'urgence hino fonti juuɗe, hino tori ballal, hara ko muraadu moƴƴuru. Hara meɗen tori yo partage an e o émission ko fota wona seeɗa, parce que fii Allah wooti annabiijo wonde e warrugol julɓe Allah ɓen iya waltano en julɓe Allah ɓen, surtout kadi ɓe neniraaɓe meɗen wonɓe ka meɗen Kulaya, haray ɓe hatonjini e ballal muraadu moƴƴuru ɓay toon tini ɓe mara ndiyam, hiɓe wondi e nawnuɓe, ɓe soka e suudu, ɓe doga ɓe yaha ɓe acca ɓe nawnuɓe ɓen ka suudu, haray no satti, no yurmi ko muraadu moƴƴuru musidɓe. Haray e welɗo noon en association Nene Hajjaaɓe ɓen wonɓe Philadelphia ko anniyi okki forage ɓe neniraaɓe men ɓe wonɗo yehiiɗe ka mbodo ɗo wonɓe ƴogoɗe ɗo ka meɗen Dongol Tuuma. Haray ko teddugal e moɗon Assistance humanitaire d'urgence wondude e partenaire ɓe muɗum ɓe, inchallahu balɗe arayɗe haray on himen ka meɗen Dongol Tuuma fi waɗugol forage pour la première fois. Haray inchallahu min heɓi feere waɗugol forage ka meɗen nokkuure ko wiyetee ɗon Pita, précisément Dongol Tuuma. Haray ko saɗi moɗon ko tooli, miɗen jarni on, miɗen weltani on, moodi innde ngal barka. Assistance humanitaire d'urgence ñande fini weeti o hannde waɗde progrès ko barkiiji Allah e julɓe Allah ɓen. Allah lan o yettama muraadu moƴƴuru. Miɗen welti, miɗen jarni on, miɗen salmini on, miɗen inni on assalamu aleykum, miɗen salmini on hoore teddungal, miɗen yetti julɓe Allah ɓen fof. Hana miɗen inni on la bienvenue dans cette association, dans cette ONG Assistance humanitaire d'urgence. Haray ɗe weltonirani wona o ma o. Continuez à nous aider. Continuez à aider les personnes vraiment qui sont dans le besoin. Anndite suuma o yewti presque, haray mo ɓe no hatonjini e ndiyam, neniraaɓe ɓe no sonji ka fulasoji, woɓɓe alaa ko ñaama, woɓɓe alaa ko yara, woɓɓe alaa ko waalo, hino yurmi no satti ko fota wona seeɗa. Modi musidɓe, haray en joni si Allah muuyi, en sey jarayɗi. Wassalam.